do kawlak do adi kahon de ali bana koli foldum yaadi he dimannabe be pewdi kahon tiagal dum be pewdi sare alasan pewdi kum bi pewni nganda dongrongba e ngumi don bi dongrongba non dem dembe galli sare anis demen wal dongrongba gambi e dongrongba senegal fuf e sare demba nyan e jamakuta sisi be lidube kanbe ha tankon dum do fuf ko dawal gadnal gal nganda hawri e dumun kanko ammi jur kan mo naywi biddo non en jogor lamati kon non sali hawra be gaddu dum singeti hawre jigo be ngi racine lomto bayri munum kanyum jabaj jam racine su weti en file on sa e der jammo amar adda ari wente en beral ni hakundi minirado he monirado beto kosam mum kosam kan han bi racine ko jigod kalko yalti racine hamme juldu kan kalko yalti amar ko nyangnyang woni ha nyalom handi gadi amar na fof ko nyangnyang woni cheikh nyangen jaj nyangen tout ça ko fuk non way ko ni non woni racine won de makko ni bayr kan woni monirado jebelim totti dum leful memanni jogor filen jango tan monirado ari en der jammo yo salmini dum o wi ko bayra Allah addim ko an Allah toti ko minira tan hetta tiagal gasi probleme ala do kon non hayra bi racine jabañ be ko dum do ko jawfu dum do ko ni do arde ha jangen file dum do ko yawadi yimbe be goppani ha amar noddi racine bi dum ya soso wuro windini mo talki non dum ko hunde andanonde adan windande talki der daari kew dum yalta windanande do talki ya ubbo su tawi ubbim yaltani on sa wurno non hodo su tawi ubbitim don hotta ko bi kewde jogi ko wayno sabu ko dum jikko on sa wonno to ko hunde heewi tan ko jikko jaman tan heewbe kutorto dum don goto su halisi ke wujjike be walla dum da ala ko sa o wayno ko jetti talke o windinimo do windum talke do o wi so tawi a yehi a ubbi so tawi a fadi ha weeti fajiri a artir nokko o talke ɗi gubbitake te so tawi urantike en yalta hen andu ko wuro mekir on amar wona tan amar hoore ɓeere ganda kabteɗo ala kon ko amar e hunde racine yehi ƴeewi falde foof ronki de ruttini idini sabu ko idini ɓe gummi on mbattindi edini ko ɓe mbatti 1643 ɓe o ruttiti toon o jooɗim ko juuti kono hori yaade ɓe tellifi gay worgo kallo o ɗo wiyete Tindik Sembe hakkude médaldra e Nouakchott Tindik Sembe ɓe koɗi ɗon o ƴetti noon wuladde man ɓe galle wul hameyna en o waɗɗima in man juma donc Hamet Yura wi ko nder deftere mo l' histoire des puits de Mauritanie firɗum ko Paul Marty en 1911 wi ko jomaji jiɗi ni dañi ɗon wonde kono racine he hunƴude nokkuji ɗi yii talki ɗin gubbito dal donc heddaki ɗum ɓe koɗo tichikel après o arri Irkis Dimatrew hakkude caaji e Irkis o fewndi wuro o ɗon o ubbi talki ɗi jaltani o noddi taje kante noon no hoddi mumen ɗon o hoddir men ɗon o waɗi wuro Dimatrew ngu innira rachid woni indi makko woni racine ha fuɗanko mbi racine woni rachid ɗum wiyata tulde rachid walla mbi ɗum tulde akkel woni tulde jaki nen gaye worgo joni golet woni goylit golet nen gaye worgo goylit nen toye rew woni ɓe gummi rew tan ɓen dokkir illi gayete worgo ɗum noon ko wayno wonde foof kanko waɗi Dimatrew woni noon wuro hankkadi aɗum fof notinim ɗum yimɓe mbi min jii ko fooli amar e gueloɗum ko amar oɗo baɗɗo eɓol amar kañum e gueloɗum yaw mit amar wo mit jamal awar roy amar min jii ko fooli amar e gueloɗum ndekete so tawi ɓe gummima dimasque cham te ko moñiraɗo o yehi mbimi ɗum wona hunde hewde woowede e nder darto son jii udditimɗe ɗo laañ ko hollude miñiraɗo kañum heewi nulede yo yaha eyi ɗo dokkimi pilli taw ko labtuɗi
taw gum su yien memo sa mbokum illi latu e diwan latu amar heddi wonde elman gari dum wonno lefol di man nak elman di mar dum ko rasinati dum honu se kadi in redno su tay kanka adi in redno ko adini bi wiidi ko dimas ngumi dimas so sam ngumi te tanira be fu ben nokko men ko elman gani hodon gani yel ko gani amara o wallo gani hammi juldu kan do rewdo wala hodon gani a al buru andudi non woni yo ayel woni elman juma kumbi sale do ya non elman gani nabi woni elman lamo ganna ko woni elman mabbe darto addi na haldum darto non ari dum ko galle dilli o galle cerno bokar modi bo kan to dilli galle abdul qadir abdullah kan be do be non njim e gorul kajjat modi bo kan bakuna nabbe kam jogi gol do dar parce que hammi juldu karo do mayoyto hede jigenni hede il yelade jaji do maydo hede jigenni no wayn ko hayr woni hakkunno kajir tan tuldi tan tokser ilu yeladi sankido kanko do sankido hayrnde wite kralib gar nan don ha nyalam hande roken dum famde ko pierre amilat ken wa deftelin sur le idrish du tagant sa do no halno ayil kete chef de population du tekrour habib boubkar ibn amir kam gonno sehilab diler al murabitunen haraqat al murabitun dum kadi noddi hal ngorko be dum kadi ke defter makko kanko colombani witendi les annales du gidimakha hen tumbitirne wada der defter sir abbas sow les chroniques du fouta sénégalais 1913 nen der defter de fu sati dum ko de la fosse et gaden les deux gouverneurs là mi acci ayel he ko way non no ka ko elman gani be gandira racine yiki elman dimat en wadi sabab hodo sabab ndeket ayel odo wana ayel mawdo sab ayel mawdo hagi biyo mi jalti mum on ko bi abdullah ko bi boubacar on don kanyum effectivement abdullah boubacar o wayni ke der jallubi o jeya ko non saben hawni kam yettode yette jomen joftine e deji ful so tay jeyaage hen ka di dum jeto den ke kon joftina ke jallubi wala baba wala odo ono ya kan jallo jeri jalalo wal won ka di dum dum non ko fara buddu witte kadi kan oni won ka di dum sabu wala fara buddu wodo ko dum firti gani oni won ka di dum ndeker won maali gondi do dum namni wittoji dum namni ko jonde dum namni ko yilade dum namni ko dottude jewtade siwtade ne do diwa tan wi ni dum tarikh jabani dum ko recherche scientifique meeda jabdi hadi gandal yaltinede jayindeji wala koy non ma jarribe jewe ha dum ha ko won ko bu ko wonde ko memoto fuddi yaltinede heddo non ko wattintu ko ko Allah andi dum kon ko do kam en memo en woti en memo e dow gani o kala budu wodo yalti e maro kadi won wiisebe gani el gannaawi ni mbiya dumen ya no yaltube he ganni woni furan ko be hanki wal tekrur nab ya no be espagne ndutti ndi isabelle de castille heitan ujnere temedne e chapande jene e didi miladi woni tiagal isa ndi riddi julbi wonbe tonbe won hen ko saggi maroc artan dan ma ndeke non dum firti so tawi ayel tokos o kanyum wonno eliman walla lamdo tekrur nabi heddi wadi dub temede jene e kere 11e siecle te no almurabitun jahande ko kambe gonduno te ujinaji nay innam ade yehi ton taw ko bibbi mbim njadi yusuf bin tashfin pewndi mo marrakech 1059 tagal dum 1076 bi pusi lamu ganna woni ganda kombi sale bi jawti kadi 1087 bani umayyaden wonbe espagne do noddibe yibe gari balludumen e catholique en ben jogor tedde lamgu dib taccinde kambe bedo balebe he bedo safalbe san hajen be lemtuna en be dib taccinde bi dunci
catholique be jinno ko ittude laamu kordu cordoba kon non de be gaynde walludi lambe arbe be bani umayyanbe bi ter laamu be jogi ben bani umayyanbe ngummi ko dimashq sabuk abdurrahman ibn habib kany wonoton sultan on abdurrahman ibn habib meedi nuldi laamu ganna e hitande temmede jeedi e chapantere e nay donc no wayni duubi temdere ciagal birnugol nuladal sallallahu alayhi wasallam duubi temdere ciagal dum laamu ganna o en jokkindir e laamu bani umayyan gondo kordu e siteji dewoji di der yirdi won le caravane bi keb hen kangeji ibe ngaddoro hen ganda defte e fuf o nulin ganduda hundi e julbi habade ibadu en gayete der kumbi sale dum ko abu ubayd al-bakri windi dum e defter mum kitab al-masadi kol mamalik ko on saha defter den don winda e ibn hawkal on ko bagdad naj kanyu ne windi ko eni e ibn said fatimat on don ko tunis naj kan fo jidi yont defter mum en goti goti ganda wito fo en gandi defde parce que multami kestinam e fo dum non bayri ko non o dum holliti kadi so tawi ko dimashq o halate espagno badi te dum yehi gani woni lamu gannado habdi ibaden 734 ndekere jogimi do malli ummibe espagne na ngari kon ngari ke indi dimashq indi ar ummibe dimashq en wayni seteji garno di ngam yidde habdi ibaden biited ayel nen hen ay ayel kala mo joni ko 8e siècle woni duubi temdere ciagal nulad ayel goddo ko duubi temedde jeenay ciagal nulad woni 11e siècle ndeket non ayel ndeket en wayta wana ned goto he der dum non so colombani windi dum do pierre amilat windi ayelo ciagal dubi ballindire almurabitu nen ciagal dubi kabi ha ayel o wadi fere waram hon wite kadi du hari yiriyare yiriyare woni iri yara hedde sangrafa hakkunde gimi en kifa bo mujeriya en diwan on don chagar tor chagar gadir don lamtor wonno adan no wadi ha handi nokkuji di cifimi en der defter bindimi to prison to sur la question nationale nokkuji kaldo kon he diwan don tiafal koysam en jokki tuube en galle ngari en beeli nyara en e ko wayi noon leydi lam termes ardo yerdidu guru galo jaw yo gim joni noon oɗo ayelde ko ɗon haaɓa e 1087 hitande fuutankoɓe walla tekrurnaɓe e safaɓe natat espagne ko nden hitande kankone o haaɓi ga e rew gayro haaɓi boubacar bin amr boubacar bin amr noon taw wonno ko jokkodirɗi he tekrurnaɓe resi fatima resal ɓe lamtoramran dañde mum jajan jaye woni amadou boubacar bin amr kañum woni sultan julɓe wonɓe leyɗel wolof ɗe toon nulno waalo brak caggat ɗum to bourba dioƴe ɗum kadi ko haal gorko ndekete fof ko ɗum jaggidir jaggidir no fewi ɗi waɗi hay masa waali joni wonno hawri ke lamɗo maali o ko julɗo waɗimo mansa waali woni mansa woni lamɗo empereur waali woni gouverneur mansa waali jonno o ko o joñima ɗayer ɗay bisel heddi jahaw kon o yettete ko mane mansa waali mane ko noon o yettete on noon wi jaɓani jajan jaye ɓi boubacar bin amr oy ballidirɗe he ayel kaden ballidirɗe war jaabi jayen pusa ha mouvement almorabidi no daari rutti habte mabɓe yidde timtutuɓe saabu yidde wonde amiral mumnin ga e worgo ɓeɗon e cali ay yousuf bin tashfin yettima maro he espagne e fuutankoɓe won heddiɓe keddima ga heddi ko hankkadi julɓe hakkude koye men goto foof no yiiɗi lamtade heddiɓe ayel o maayi nden hitande 1087 hitande ɓeeɗa natat espagne ɗon e yiriyani ɗum waɗi fuutankoɓe gartide ndena haari ɓi gardin ko biyeteɗo baydi juum labba goto ɗo woni sowo yiriyare pucci e nder yiriyare so woni pucci soninke so son ray jum pucci en sowo yiriyare pucci e nder yeriyare gelbel pourel baydi juum saabu gueloɓo pour o ardidiri kono tekruru naɓe woni namandiru namandiru woni tekruru hendu mum province mum tokoso mbiɗen fouta gelbel pourel baydi juum jaami juuma kinnumami hinnude woni salminde
est-ce que dum ya njami juma kinnumam e ngartimi juma kinnumam man e ayel nyaaginomi ay ayel arti e man ari man e ayel nyaaginomi ay momim beeli jum do woni Ibrahim Sarr yor ko ko jimdi leedi gandal suudi lay darden dartuden jetten piluuji pikuuji darden dartuden jetten peluuji ngasen ngaasuden ngalumen ubbam ay jangen finde bamtaa paamen adun hanki ngam jaaren yeso ngoppen wallitoyde arbe ballagne taw non yiddu men ko funtuji no poodi e dotti fobere lekki bremere fu gocham ko dim jejjiti daddi mayani Ibrahim Sarr dans son wango ko do woni haal ala Ibrahim Sarr ko do non woni dalil mum nen e der jimdi di e der jimdi di ko men ko enen der e der pulreji men de men ko enen der so wi boni man so wi taji man so wi fayre man so wi lu ger man man jabbat holalti lam harqatal murad tunari bangi balebe to kon ayel odode bu kalamo hadi murabuten ardi woni duubi temdere hadi annabi sar on de ardi hebbe Abdurrahman ibn Habib ibn Abu Ubayda nulno lamu ganna yo nja kabotoni ibadon donc al-Bakri bi windum ibn Hawkal windum e ibn Said Fatima windum e jonnon ni woni su tayonon ndew balil manno woni kadi lu fil darian mon pam bedo udditu lañi kewdi kon bedo art toujours holu ngoppimto ko heddo ayel nen don god kon o bur hiddudi e o kalte kam fo de ke leful ilman gagne e bi bir koyma imam des gens de ganna marakudo tuwat qadames fay nganda house marocain woni diwan marrakech ha oujda en ha nati nador en woni le rif tout ça ben njagiri wale won ton be ummi espagne njagidu ko ganawi dum ber kam mi jogi jimdi beldi ko kambe jogi jambaragal ke mabbi gardobe lamdo jeltinte e koy non e koy non ko dum hal ha hewdaka heddi non adden racine donc den wi kany woni ilman diman dimashko ko firti e falne men de mi windi hunde lakirkis un peuple malakirkis don wono dimatre woni wede kaja don en wayn idabil hasanen ko fosnaaji men idabil hasanen ko fosnaaji men kambe ki berbere ibi pecci non wul idaw shokren wulal sidir fallen wulal bul muhtar e ko non jonnon kambe e ben dow irkiz kenen bi koti idawalen kadi kenen kodno di man nabbe hubaya woni prefecture do woni do hande irkiz ko diman nabbe ji idawalen itu marok to pucci totet mi pewni tiaji ya tiaji jola baradi tiaji jola baradi woni ko pucci di birgat hadi konuji wadde heddi don he diwanon don idabil hasan bi nahnu banu hasanin dallat fusahatuna ana min al arab al urban nantasib il lam taqum bayna anana arab wa fi lisan bayana anana arab wajib bi aha attention ok ayel kan tokos de al murabitun dillinde ba habbe bubakar ibn amr sayl mak wonno jorbi kabi kan kino nahnu banu dimashq ay muhammad fall wul shein wul aynin kanyum yimgol do jimul en 1915 odo kalamo ko c'est en 1087 ndeni tan may donc 1915 et 1087 wadi hen derwol institut de recherche scientifique pour yedi won jeydo gol jimul finalement parce que dabida sen wi kanyum jey ene bi den ken tan jey te kam ki berberen bi dabid hasanen im jidi wiidi ki arabebe ahabe ngari ha filisani bayana nan arab ngol to jimol non on kaldan me cher lamin yal bum jimako bi mom min arabam selani kon non ni jarim dub jidi mi janginam jimol e der dimat chermar karrasal jangini kam jimol ngol biran sir jangini kam jimol ngol mamoud hamdin jangini kam jimol ngol
te goren fu eleki bamdi paske ender yonter nde woter o ko changa o ko dar o ko dimar war te dum nanji man 1964 mi yade tien la min ngumbe grand dakar galle minen pay der dakar be dim no tam tan bu sumbu kanke o tokor baba an honganda dum do bima kum taka ni de tutiram o windi ngarim non 78 kawla o jeltin def mako bamti tien am do wi yim tan dum di war la ni mala tam len yalla lu hamar o sa fait deja 7 ans am yart ni ngi di par tagal dum que nahnu banu dimashq dallat fi sahatuna انا من العرب الاوربان ننتسب ان لم تقوا بينت وفي اننا عربو في لسان بيان اننا عربو قرتنا جابتنا دوون كذا بلا سنن غلا والعلم هرفتنا قرتنا جابتنا والعلم هرفتنا والصول الثالث ما في ذاك من كذب اي سي امبورطون balé ben non ko be o go pour sokat ay jon ko hanga be gonton jonon ni woni est ce ngol do jimol do wido nahnu banu dimashq dallat fi sahatuna ana min al arabi al urban nantasibu illam taqum bainat anana arabu wa fi lisan bayan anana arabu fasal jami biladi al arbaq adibatan banu kinanat fihim afkhar al arabi قرتنا جبتنا والعلم هرفتنا وصول التاريخ ما في ذاك من كذب اي جنن حرفير واتندين دي بايرم هيدي ريجي دي غول جوتي كو دي ريجي تاتي جيمدي فوف كون دي دو كاج من دوت دو فو واتا يدو جيمدي دبي غام روكي دو بي ناوغا سي جوي فوف غوتي سوكا بن نور yaade askoji yaade fuf non be bindirtu tarif ma yindataki dum naw gasi joy tan be njaggu cukil tan burdu fadude bangi hakil be lowe dum lowdum be da lowdo kib nanji ko complot won ton dum ngar groupe siba groupe bel ne der dimar ko kanyum fiaw yar jo non gel bunti rabbi de hal tan ko ni woni malli dimashqo enen der men malli ganna wala gano enen der men de ker joni heddi ke bangi peji wittu peji tarihi an kon ko addi gani on der majum ko addi dimashqo kadi addi jomen fodna dum do ki podanto ko kudum woni ko non der diman nabe est ce ko kam fof wala ko galle gotan fodanto dum ah darto ari Karl Marx wi won bindow darto won bindow tarikh windar tarikh ko pold windar tarikh lamid so laami windito tarikh o wat dum e horum ndike tarikh je dum ko jom dole est ce ko wana kan han be tan bi kany men gumi dimash bi diman na fo gumi ko dimash do men jogi dum kongol e bangi witoj vitek la fonction de l'idéologie dominante l'imaginaire collectif tab tu ko bi to yir ganda al dum mabbe ko en kew grace et tout ça ndilli ça tout ça chousa sugar sen jar kaf batta hen sugar hay miskin yida ak ouvrier sokli sugar pour dange sem natti hen wadde sugar sankari won tiyo do ko sa do ne sugar mi me djel mi tu fou tu vas malade yo parce que sousa ma do warta chocolat nyaman dum ko do lam do lui 14 nyaman no chocolat jonon yaji ko watti na de dessert en gay tout ça ensuite be to ko lami ko war ma fou jomen dum nyemtinte kanyum won ayel kan kanyum won ayub kan wala no ayel tan ayel gidane ayub kan no gidane parce que ayel ki interne indi ngandrim dum joni hedro non indi wan non ko israël tan jogi indi wan non hender tanirabe israël c'est bizarre ay kan aussi israël jogi dum so wana dum ci des turc mais ala pourquoi ils sont diallo ko firti kan ko dum wittoji en hulbini dum hulbini dum heewi dole donc ngarten ga mbiyen sab ko den don hindi Moussa yamrno yo topir ko faté jundudi yimbe won les lévites la famille de Lévi ben les gardiens du temple mais anda pourquoi Cheikh Hamidou Kane win son dernier roman les gardiens du temple jusqu'à présent j'ai pas compris faman pourquoi mais rabbi de haltan won ko wondo ay hakku men leedel makade falndin uddisi ko ya ngarta won ko wawar hoccetto addega woddure en wala boyre en
mbasen gong in mara won ko wondon ndeket non barke ko miji tan leli don ned waadon wodudin fe mi artiga est ce dimash ko sham ngumi min mi sikkan ko dimash ko sham kan hanbe ngumi sikkan ko tarikh kan hanbe rokado en waawi taw ki fulbe jonno be jokkindiri law he lam espagnol jokkorde hakkude maroc e siteji jahoji bi jiggobe kanyum en jogi sitoji bi nira yettonde kam ngol minirabe minirabe galle kan han mbatta jiggobe kanyum en jogi de caravane jiggore de ko kam en jogi ni wan dum addi inde te kam battindi idini rawngo fo do jerande won kam battindi hen dum kadi fot teskete de ker yahobe siteji fof en kebo kuite ko influence rewngo e dow rendoji men di rendoji men jettu kadi kam ñene ko jogi en bad influence heddibe ko ni mbawri mi janginer yo yimbe fotu hakkilaji yo yimbe jewoto yo jewtu wite ko contexte woni weyngo weyngo e dumuno de ke berki yangarta won don te ala balal hakkul men e safal yeddinaaki safal bi bani hasane ngumo makka ngara ha do teddani may ndende berber